musidɓe am fulɓe kala ka on tigi iwri o aduna Sénégal, Gambia, Guinée-Bissau, Guinée, kala ka on tigi immori aduna o mi salmini ɗum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Topic on hande ko fi iwdi pullo. Ko honto pullo iwri. Ɗum ɗon yimɓe bus no yeddondiri honto pullo iwi. Mi fala jonnude a brief history mi yata nder ha because oɗo ko programme fimen en fo kono mi fala andinde en honno waɗirɗen evolve as fulɓe. Fewndo ɗo ni Boundary Afrique fop sendanoma fortoɓe en sendi ɓe mari different countries e nder Africa. Kono nani Africa wonirno. Before 1827 in the Berlin Conference, hari peji ɗuɗa in Africa. Ko mi fala wiude fulɓe ɓen according to history e ko yimɓe bu windi ka Central Sahara iwɗen because Central Sahara o hari no mari leɗɗe ko leɗɗe wonno ka Central Sahara. Honto woni Central Sahara o ɗum ko present de Mali, Mauritanie, Niger e Libye e Algeria ko ɗo wonno Central Sahara. Hari Central Sahara on no mari canɗi, no mari mawɗi, no mari piiji bus. Aroy non climatic change, climat on sansi. Ari time ko inata di Bovedian period. Ko pullo atti, bay on tuma hari ko wanyugol, ko pullo on atti ettude naggengen ka burure, adda hoɗida e mum ka hoɗo. Pullo atti wadde ɗum in the Central Sahara. So dari joni in Tasseli and Adr in part of Algeria, Libya and Niger. On waɗi ɗum Google joni on dari the rock paintings of Tasseli on yiyay ko nayi ɗin desina kon ɓuri duuɓi guluji 12 gila ɗum ɗon waɗa. After ɗum ɗon ɓay Sahara on waɗi after the Bovedian period fulɓe ɓen waɗi move to the south. Ɓay ɓe waɗi move to the south e nder Sénégal, fleuve Sénégal ɓe jokkiɗi Niger River ɓe naati e nder Fouta Djalon. Ko fulɓe ɓen atti arde hedde ga acci toon leƴƴi hedditiɗin ɗum ko Sarankulle, Maninka, Serer ɓeɗo fof wonno ka Sahara kamɓe wonno wadde rule Sahara on. So dari the history of West Africa, Mansa Musa, the capital was in Timbuktu, which was in the Sahara. At that time the Fulani people were in West Africa, south of West Africa. So jangi kadi agriculture, what be agriculture up to O level or A level. The Ndama cattle is an indigenous breed of West Africa. Indigenous. How can the breed be indigenous and the people who follow the breed, they are not indigenous? According to the World Food Program, a research that has been done, they said the Ndama cattle has been domesticated 8,000 years ago. Duɓi guluji jeetati. Si tawi non Ndama cattle on waɗama domesticate duɓi guluji jeetati. Waɗuɓe non domesticate Ndama cattle on ko duuɓi jeluɓe woni Fouta Djalon ma Fouta Toro. So portoɓe ɓen ko innata e ma arabuɓe ɓen fulɓe ɓen ko India iwi ma koye arabuɓe iwi ɗum ɗon na gonga. Arabu ari West Africa in AD 800. AD 800 ɓe ari Africa hari Fouta Toro waɗama create in AD 300, a contemporary of the Ghana Empire. AD 300. And the Prophet of Islam, Nulaɗo no jibina in AD 570. So what they subtract AD 570 minus AD 300, kon heɓa 260 years, Fouta Toro waɗama create, si Nulaɗo meɗen jibina, hari on tuma Arabu arali Africa. So ko honno non ɓe innata en kaka Indian ɓe ɓen iwɗen, ma koye Arabu iwɗen, ko Afrique ɗo jeyaɗen from the Atlantic seaboard to the Red Sea, for lady fulbe in the belt of the Savannah and the Sahara. Ko lady men, the belt of the Savannah and the Sahara ko lady Afrique. Ko hondo woni riɓay Sahara on waɗi woɓɓe jippi to Lake Chad, woɓɓe jippi Nile, woɓɓe ƴawri Sénégal, woɓɓe ƴawri Fouta Djalon, ko ni sendorɗen e nder Afrique.
Na Egypt ayuden arden, but we have influenced Egyptian civilization and lami ke kadi Egypt. Mi fala ka yade ton dun don fo mi fala ka sifade fimu. Mi yewto on kadi fi history of West Africa, the Ghana Empire. Be wolani ton fi fulbe. Ko fi Maninka, Soninke e Babas. Kono be sifike fi hondum fulbe be wonno e warude. For example, the Ghana Empire ko fulbe be wadi mo established. In the tropical history of Africa, be inni lamino be Ghana Empire ben 21 white kings. Donc andi Africa se inna danejo ko dum woni white because ko word of narration. Na porto be wonno wadde min madum arabu ben. Ko fulbe be wonno wadde min. So ndari the history of West Africa of Ghana Empire, indeji Ghana Empire in folk ko indeji fulbe. For example, Kumbe Sali, the capital of the ancient Ghana Empire, ko Humbi Ha Be Sali. It's a dialect of Futa Toro. Ko Kumbi Be Sali, ko Be Piru Ha Be Ganyi. Fetja donka di Walata. Those who have done the history of ancient Ghana, they know. Walata ko Hala Pular. Ko don be wala ino ka the fringes of the desert, fi yo be yaw ka forest, fi be yahana kangyon. E ka kangyon kadi aseteno ton ko don be no wangara. Andi ko Arabu ma English. Be wata wadde pronounce halaji madin ko wadu ara ma wadu ngara. Just why inside ni welu ngara. So ka be asa no kangyon kadi ko fulbe ko inde fulbe wonno ton. So yey kadi ka be innata bambuk. Ka be asa no kangyon kadi na bambuk ko bambu. Ko sibe asi no kangyon ha pari ko dum be wada no ka hore babbi be dumanno be naba. So the whole history of the ancient Ghana Empire indeji din fop ko indeji pulbe. Hide name Wagadu because in the na Ghana Empire in the name ko Wagadu. Waga ko firi estoninke ko hearts. Hearts ko woni naiding du ko woni lady. So any su ko sumi du ko woni lady ding ko woni sudu. Lady din suma. So ko woni Wagadu. That is the land of the herdsmen. Dum ko woni lady fulbe ben anda ka rewo jokko wo nagge e der West Africa ma Africa buri fulbe ben. So ko lady men mi fala yon andu dum hande ko ni woniri ko be nata koy arabu iwden ma dum koy indian iwden e wali indian e wali e arabu. Finally, mi jonna o point. Flavius Josephus in AD 63 dum hari ontuma annabi Isa no feƴƴi rek nulaɗo jebinaka. The Romans or the Greeks, Jewish ɓe haɓuno. In AD 63 they call it the Jewish war. Flavius Josephus on ɗon wi wo fulɓe ɓen fuuta mama men ko fuuta wiyete fuuta ko tanirawo annabi Nuhu. Fuuta ko ɓayɓe iwi ka laana ɓe waɗi escape ko ɓe waɗi ɓayɓe escape ka laana ko ɗum ɓe innani mo fuuta ko ɗum waɗi kala ka pullo o hoɗi ko fuuta wiyete. So wo on fuutajo ko honto o hoɗi wo is in the land of the Moors. Ko honto woni land of the Moors ko Mauritanie e Mali e part of Algeria e Nigeria. Wo honno maayo ngon ka on hoɗi ton woni on ko AD 63 in Greece ko ton o woni ɓayɓe nanguɗo mo in Israel. Ɗuma on ko innete wo maayo ngon Niger wo ko the river of the Footite river. So the river Niger is called the Footite. So on jarama ko ha ɗo mi wawi on sifanade no heewi kono mi wata on yewtude on fop ko yimɓe Africa e iwa hay nokku e aduna o hay nokku ko ɗo jeyaɗen ko ɗo iwɗen en hoɗi ɗo ko ɓuri 12,000 years. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.